Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende nde Allah rokki windere mum. Ramadan Mubarak ne waddima hon sawandane gantuji mum. Kareem. Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende nde Allah rokki windere mum. Ramadan Mubarak ne waddima hon sawandane gantuji jam tan min noddirma ɗo en randi neɗɗo kam timmani ko namdal kadi bonani allema sa anda hunde namdo andi koye lewru ko yimɓe goni min noddirma ɗo kadi ko machallah wokko Allah hokkuma e gandal emin namdoma holko faare korko holko fewdal korko e ɗum tan min noddirma ɗo en yidde andude eyi sokhna Aisha a salmitama juuram caggal yettude Allah e nelaɗo men juuɗe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kadi on noddi kam ɗo noddagal bangal fayida sibu neɗɗo sene woni lewru korko wasata ko mankiraɓe foti yaade janggo wiya anda sibu surtout min enen hande rewɓe sen payi lewru korko keɗen préparé ko haala ñamde tan saɗi to jiita neɗɗo hande mi woni e nder korko e préparé produit mi wanni yo wonni ko haala ñamde tan e programme mo juuɗe subhanallah mi nani haala ma ko fati haala korko ko mbiɗa ho ko juulu kam adi korka gil korka ala neɗɗo foti juulde neɗɗo foti tinnade e juulu muɗum ko wona korka tan kono so heesi ha korka ari moƴƴere Allah foof ko nden jippoto ko nden neɗɗo ɓurata wadde effort pour wawde juulde e rewde Allah surtout e jammaji korka ɗi ko wayno yaade joya lido en walla yaade koto gueɗe han tan gueɗe aduna sa faye diine ma aɗa wawi wonde wadde hen ko poɗɗa wadde hen ko guila e juulde e wirtude e ñagade jomiraɗo subhanahu wa taala no ñaafri men bakkatuji meɗen oɗon gandi neɗɗo timmani surtout enen rewɓe hande subhanallah guila e ɓownuteri meɗen ha e ɓalli meɗen subhanallah goto anda ko mbatten ko joni so tawi kolko jiɗɗon andude hen kalnon kam kadi so Allah jaaɓi inchallah wonko jokkimi hen kon Allah neɗɗo kadi arani woni hen wala kañumen ko no mbiɗani kañumen ko ñamele tan miijaraka hen yomi hoor yomi tuuɓan Allah ko boneji mbaɗannomi fof kono mbaɗa tan koye goto anda fof nani hen tan wallahi ko gonga sibu Allah subhanahu wa taala wi sa hoori yo hunuko hoor yo jungo hoor yo koyngal hoor yo yittere hoor wona aɗa hoori poɗɗa jooɗade aɗa wirde aɗa ñaago Allah aɗa ñoha subhanallah eɗen gandi enen rewɓe sen timmi ɗiɗo ko ñoore tan ko haala jananka tan sen pini ko hen pineten sen ñalli ko hen ñalla hen sen mbaali ko hen mbaala hen subhanallah yo Allah dandu en hen wurti hen so koyngal ma andu to jaaɗa ganda ko kalda ganda hayitere subhanallah ene jeeɗi hayitere subhanallah par ce que ya andu ko poɗɗa darde wona ko keɓɗa foof daara nani ko faati e juulu noon neɗɗo foti julde tan hay ko ardi ɗo juula nafla rewa Allah jokka endam nani kadi kala ko joguiɗa hen denda e bande wona mi jogui non min koye lewru korko mbeɗa ñaama mboɗa hedda mboɗa rufa ala sa ñaami ya cakkoɗa hen hol horoɓe ha nangue muɗum ɓe ngala hay ko ñaami an aɗa jogui ittu hen seeɗa mo joguiɗa ko kokka hen bande en ɓe dañi hen ko ñaami wona ala an tan aɗa ñaama tan aɗa weddo cikka ko ɗum woni korko subhanallah so heddima balɗe sappo cakkitiɗe korko ɗi hakkadi en jejjiti ga ko korko gonnoɗen eɗen programme comci ɓe nana moro men subhanallah ɓe nana mbaɗa hafuji mi anda ɓe nana mbaɗa ongluji ne sais pas a faami yo Allah dandu en hen ɗum noon te ɗum woni ko bonnude korko mum siko neɗɗo saɗa hoori moƴƴi kada avance o hen aɗa ñaago hen moƴƴere Allah ñalawma jiilateɗo o aɗa avance hen kono enen e balɗe sappo biyade ko hen ñalawma woni ko ɗon ƴettaten eɗen moro mechuji ɓen mbaɗa haf ɓen mbaɗa wanda ko wajibi wiide je ne sais pas on gandi ɗum kam enen rewɓe kam hande ko ɗum tan donc min kam mbiyam on tan ko Allah hokkude tinnorɗon yo Allah hokkude enen tinnorɗon e diine meɗen kadi kala ko neɗɗo anda yo ya nam neɗɗo hesto yaade namdoya diine mum par ce que neɗɗo ala ko wona diine mum kala ko neɗɗo anda yo ya namdoyo sa namdima noon wasata hen ko koccuɗa hen yo ha gongol tan so Allah jaaɓi sibu min ko poɗɗo yaade inchallah gongol so Allah jaaɓi sen dañi temps min mbaɗ darsato eɗen noddu sukaɓe rewɓe foof so Allah jaaɓi kadi tinnoɗon muron cuuroɗon ɓalli moɗon cuure ɓalli moɗon ɗum woni obligatoire ɗum ko obligatoire e meɗen wadde suurade ɗum ko obligatoire ɗum ko wona way kono juuluni wona hen mbaɗa wela mbeɗa murno hande janggo mbeɗa wela mbeɗa acca toppirɗe balli moɗon cuuron ko ɗum tan woodi ko ɗum ala sibu diine Allah sunna rasul sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum tan woodi
yo Allah yaɓe on jarama ko Allah hokkuma ko yo Allah ɓeyden ɗum yo Allah ɓeyden ɗum ya ɓoy jokkude enɗam on jarama Allah jarama yo so sallallahu khairan on jarama ha gongol tan so Allah jaɓi mi salmini baba galle so wari on ko jibiɗo ko salmini tawa hora nela hutuɗa ko hoore ma na tinay jokkudem ko toddakima ine bonna ñallawma ma saabu guite ma ne kor noppi ma kame ɗemgal ma waɗe tede ma mumene kore sabu koko forla e men assalamu alaikum ayan ko liggejo non badda fami ko mammi an do wona lami do hoore ma a fami ka jobete aduma do liggo mo wona jodat e mo beleda a fami ardu bina nyaanyina mi do nyaaja hande ko mi tardu hanki wona hande handi o koddan gaccida do ka min lo kami tardu wona do jama mi tar wala pallangel ma yaar nyaajara faya men daktere mi haala a fami sa liggo da sa ande liggay lawna a fami to anda dum ni sa sigara jorano ban ma wano rat sam han biar futine girde mina wawa ham wala kuy mina wawa kam ga sa andi ko liggo sa assalamu alaikum pullo wade ka dartema pullo mo na pulel pulkide wona pulel wallahi do wadday tambe masha Allah yanne pullo dande wona ajen wallahi pullo mi daña fo ma ardo haajum mi yitani ko gertu gangal yahara yam ay wongal way sam wallahi kal mi ni mi tan mi yet fo jag mi rof ngal kangal sabi ko woy mi haari get mi haari min de kam haalam ma gila ngattum do nyen nyaami do gertagal saat gilne ha joni mi daña liggey ene hamni hamay ene hamni yaaji ko binda ko gonga hen ene jangi jangol min ko nguleki hanno kam horte kon do ko jangol hatta mo horte ala do bur walde horte ala min husur wotor jogim dum husur wotor wa kawi anna hor ay dum ko jilli bela itum do yo da de kuus il faut jira de kuus gor nguleki gor jangol parce que kuus ran so goto so nado horta a fam sammayde bettat bidano gil garda tuna liggay wallahi jom liggay ka joni wurngo saldal wela wallahi wurngo wela ene hamni ay min mo jida do say mi ari do balliggo o situation walde gallamen to en do e luwas pour mi jabbo parbale la illa kono odo patron modo o alsin joni do ala ges pour mo wata remde kam hay so nyalam fom yobe ha temi ille men da wona ges ko jardin ngaji hedde to 5e men walen wala jerian walen ala dum ala do en wala sadwa e walde mi liggey do walla ala cede ay min mo jida do en say mi mari mi liggimo do en ko andude hoor mun tan kono machallah odo mo patron mo liggotum do alsin job nedo mo ala cede no garno mi goyto mum tan cedelam de tan on don o wi kam ko guduro resto wadde men aran joddum webay la kanyum ko resto wi rewat ko resto odo la casa foot a fami sa juli do futu sa juli fu sa tajira arta do en ko wonde mom hala inshallah kono min kam min ko ka min kaw hor accuren matar do en ala no hor ona ere foran lobbada ha badani ala hen sur jikuma somdu yurmende hewndu baraj korka ko farilema ne wadi ma hota wondane gantuji mo naflu ganni yoda inna mal a'malu biniyati ustabaka tuji bede baraji ma shahru ramadan itande foko lewru gi jangon be tawtoraka dum hoto hat hore ma nyamda yerde tawa hora